Ey bandiraɓe musidɓe am tedduɓe, bandiraɓe musidɓe am yiɗɓe yaadiɓe, giɗo mon giɗo leñol Demba Sodono Souleymani Sow, en gari e jime meɗen. Holko woni yimre meɗen hande? Tagaaɗo ndaar nguurndam ma. Bandiraɓe musidɓe am tedduɓe, en teddiniri nde ɗo yimre. Ousmane Mamoudou Kodda gorko mbo gawinan en teddiniri ɗum. Mamadou Amadou Ba ha to Kucala en teddiniri ɗum. Amme Sidi Diallo ha to Yamfoyla gorko mo lumbu ñalbi en teddiniri ɗum. En teddiniri yimre nde Sehil Fulɓe to France hande kanko tawede Nouakchott. En teddiniri yimre nde Makisi Baylo Bewɗo Baylo Kange Kalis. En teddiniri ɗum Abou Sako Aboubacry Sako ɗo e Kay. Bandiraɓe musidɓe am tedduɓe, hande ko jeetati nayɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗo e Kay dono Souleymani Sow. Mbiɗen ko tagaɗo ndaar nguurndam ma, ebo tagaɗo ndaar nguurndam ma. Miccoɗa holko pewɗanɗa rendo ma, gila e bandiraɓe ha e hoddiɓe ma. So moƴƴo so bon andugo jikko ma, tekku noppi keɗoɗa koɓe kalata e ma. Gila e yeeso ma ha e caggal ma, ñawtoɗa ɗum keɓtiɗa hen bonɗi e moƴƴi ma. Tiɗno yo moƴƴi ma ɓurto bonɗi ma. Woto heɓtini hen moƴƴi kalaɗi yeeso ma. Hen goɗɗi ko ɗaminade ko daña e ma. Hen goɗɗi ni ko hulde caɗele gonka ma. Bonandeji ɗi jottinta bandiraɓe e hoddiɓe ma. Joñɗin bange keɗoɗa koɓe kalata e ma. Joñɗin bange keɗoɗa kalaɗi caggal ma. Haaloɓe ɓe miijaki ma nanɗum welma. Haaloɓe ni hulɓe wota nande kaaliɗum e ma. Ono so wonano hulde ina mbawi haalde ɗum yeeso ma. Nde wonno ina janana ko kaali ko ina e ma. Ko an noon ɓuri andude ko woni hen jikku ma. Jikku mo ganduɗa so haalama ina musma. Sell e on jikku ɓuri moƴƴude e ma. Hade goɗɗo waajade ma an waajto hoore ma. Hade goɗɗo felde ma ebo an felto bonɗi ma. Ko wiya so ala e ma jarani ko ina musma. Ko wiya so ala e ma hade ma wulde ko woɓɓe cettanto ma. So woɓɓe cettaki ina gandi ko wiya ko ina e ma. An ko golle bonɗe tan woni jikko ma. Kala biɗo bilew haali ko inde ma. Ko wilade bonnoji tan woni jikku ma. Looɗe e ɓulli boyli fof jiitama toon golle ma. Ko fiɓi talki butelaji e gallaɗi woni gollidiɓe ma. Kala foyre ñifde miijoji kota e ma. O ɗaayi taayi feri tan woni wasoji ma. Ko waasi ñawi hangama mayi tan woni bakkor ma. Min de mi jaɓi e bonde golle ma.
ma yiitoy ɗum e nguurdam ma reway ɓiɓɓe ha e taniraɓe ma andu noon ko an bonni ɓesgu ma ñande mayiɗa yimɓe kalta ɗum caggal ma tagore foftima e gollam bonide ma mbiɗen ko ñande mayiɗa yimɓe kalta gonɗi ma tagore foftima e gollam bonide ma ala fof gannoɗo ha wujje ma hay kuccunoɗo e ma e inda holko wonno hen fandare ma ko taƴ en ɗam wonno hen sababu ballal ma kono jokkere en ɗam meeɗa wonde koyɗe ma beele ko mawni kinare waɗi ɗum e ma walla taw ko halkare rewi e ma an mangu tan fotino wajade ma kono diina kam miɗen gandi ne hutima sibu julɓe ina gandi jikku diina ala e ma ardade wuro e diina fof hanti koye ma taw diina e wuro meeɗa yiide nafoore ma kati ala fof mo ina waajo ma waɗi ɗum ko yimɓe ɓe fof ne kutima haa ɗo min ganda hol gonɗo sehil ma so wona musiba e seytane te kam ko sehilaɓe ma ɗum ɗo kam ko wasiya miɗen mbasiyo ma so a waklaki sa mayi min kalta ɗum caggal ma te ɗum ala bakkat nde wonno haalago jikku ma wonɗo kalo mawɗo mayno wiya miskineɓe ɓoftima daw ko hawni fotno wiyede ko miskineɓe cunima kono kalo jiɓowo leydi cetti galle ma so on ñawɗoyi kati sokma so on mayi foti wiyede ko miskineɓe malama ɗum ko wasiya dono Sileymani te haalama jiidiɗo hen hoore mum fof cikku mum haalama so muusima sele on cikku woni a malama so a selani rew hen kono nafatama musidɓe men tedduɓe giɗo mon giɗo leñol la lollirɗo Demba so dono Sileymani so ɓi misira hanaraɓe ɗo ngoy dow tule oole ngo bete jeeri hoɗoy e dow tulde jimtoy e waalo barkeje ɗo ilam fusata hebbina koolo e kolaɗe keynu wona woturo tuggude petal daje haa luggel sire ina dogno laaɗe kono de min ngala laaɗe emin ndema noon kolaɗe min keɓa gawre maaro min mbaɗa ɗum kiraɗe dono Sileymani so mi salmini weltortoɓe jime pular mi salmini yiɗɓe kala e saaha noddoɓe miɗen beelema Demba mi salmini yiɗɓe walloɓe Demba ko gonɗa e mun ko miɗen jiiɗi ɓeydo onon fof de on calminama e yidde mon te ko onon jeeyiɗeɗo jime ko onon jeeyani koye moɗon ngam yiɗde leñol e ɓamtude ɗemgal mawnide pine aadaji gonɗen yimoɓe yimiyankoɓe e haaliyatkoɓe musidɓe tedduɓe on jarama yo jaam Allah wone men
heewi